Assalamu alaikum badira bi hetti en ko be yebi en ko baya pindi tv bismillah mon rubindu jaydeli modon weltare min dañi huccite modon o do subaka alarba hande ko widon tan yo allah wadanen jam goto fu salmina may inde kono on manama ye jettode fulfulde hay goto yejjitaka ha atentino ne serna be meden wala mbien seren be men goto fu salmina mo jurama wertama juude mbertama juude nyaagama duaw yo poy senegalay aduno fof ha odon waawu huluden tiagal kono kadi musibaaji jiwtinaade e der leydi meden Senegal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye wonde bonum gorko Amadou Moussan bismillah mbaani ba debbo pullo mi salminima salmini mi nawni ba mon pinirda no balduda barko jam fini parcelisation jam bolo machallah problème ndiyam dam dagli wala heddi ha joni toban ndiyam dam debalde kam debalde kam nani ara surtout non e julde de robe ngadi ni cimtu no mo ay robe ngadi de sisibe e job e dal d'accord mais on attend pas mais ngusi buftogol hande men da sayi communique wala manam won ko wada afficher do e nature de pindi be koliti wonde ko marché de galani wodi hakunde rewbe pindi télé e rewbe pindi radio jonnon a maroc appartante tawre mi yani taw anons taw da yana so awa halde hen taw mami lira taw anons appara pourtant pindi radio non bien non pindi télé jogi jouruji mawbe rewbe ko en hali mar jaen minen kam berandi kawo min pawata hen ko nday far donc wonte golo sabo alado balo rewata ndaw bi non ko non asal minama no biden ni yawel sama no feewi nyaagana wala mojjere ko match lan mo ganduda ni fada en tout cas mi anda on jour tay camera di fof ma pilmu dum en direct yimbe mbaw yebde men min derende kala ndaw match jël ni rusi kala ko salminde bandirabe e yimbe ko min mo bender leedi senegal hay tagal leedi yitu debi kadi jarum debi e wiide tan no kewden wiide kala subaka so wiide bi bismillah mabbe kono kadi eden biabe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullah ko buri tentude hande handay satini jia ko buri tentude wayno ko alhali jalo ko politique mo ganduda o do dum na kala ko hentigi wona boyta de ngol do cimtun mo ganduda ngol ho leddi namdi ma tigi hokke dum sabi non jande di pini ngarti tobe de ganduda de o sa hande ina non dira e ngal don kaldigal goddum ko tawata hende wayno ko alhali fisnaaji tawtedi do e leddi meden senegal ha e wargoji kono kadi tobe godde ina tawte e der jande di e do subaka hande jande ko to jaa uddita dama ko non tigi ndiwi ko jalo ko politique pamdiral de hebama tay non hibra we be ganda be ko tawtornobe hono ngal don kaddigal ko en tolno hande lebbi jondi be koliti wonde non ngal nandiral non ko buri hen ko mantinaade ko election ngaji local woni tan artotobe gure mawde de be koliti wonde non be nandiri de hono din non sum goji ne wayno barata ko yewti ko e parrainage sabi non be bi ko local mo ganda o kay mo wodata ko to bangi pare manam hay parrainage goto wodata hen kono tan de to bangi presidentiel woni sum goji horeje leedi kam e sardi en kobe woni subabe teddobe ton assemblée nationale dum don on bangi koko yowa taw be ciwa taw famondirde to bangi hono bele ma wadde parrainage wala ala guddum ko tawete hen wayno ko fate bangi hono nargol to bangi guddit gol hono jangde tonde de woni université be kulti wonde non o sa hande de hakilaaji kala njopi ko to bangi o do rafi bite do boros coronavirus dum sabi non kulural tigi joli hakkude ben ardibe din université ji e to bangi haralebe cellal balilidi men Senegal jeynde las ko dawri hande las ko tudien o subak hande kanyum na arti koy election ngaji local kandi wadde hitande fande woni 2021 be koliti wonde de ko sum goddi ganda didi ko ko bada sote manam hono parrainage ko ko wada sote manam tan de ko ko diwa e wodo sa hande di non sum goji mari mbat tawi hay goto yemira ko yo dabbu hono parrainage no jande wiri be koliti wonde non dum don ko rapport mo ganda o ko etape mo puddi ligado on dum non de ngol don cimtol hokkama hono mo ganda ko Ibrahima Sagna manam famar Ibrahima Sagna mo hokki non isubak hande no jande wiri goddum ko tawete hen be koliti wonde de ko leñuji mawdi kala to bangi on don processus electoral ne wayno sa hande koy liggade be ngoni kon tan de on rapport ina damina mana juude hore leedi ndi wonata ko nyene chapantate go ndudo lewru ndo gonde jaynde vox populi den don wayli sawru mbaggu hasina tawi arti e ko yuti ala union do subak hande be ngarti ko faati e bangi be mbiyen be janyi ko e defter ngada de windi dum o do bitira cerna alasan salmo be no dirta tas ndon non ko foyi kedi ndo bi manam tan dereji kewdi e den non deftere arti de on don o
protocole d'Elysée mo nganda de be mo ngindir dum ko confidence dans ancien ministère sénégalais du pétrole manam tan ko def tan de inmiri tigi ndendon inde kono kadi ko kongol mako de nganda de soutien kan gonnoddo jakodo tambide hono pétrole leydi meden sénégal kan ko non e din dereji hono tas tian alsane sal kan ko de no mbiri ko duppi kalko faté bangi APAJ manam tan ko ton tigo buri nayrade din don dereji so wiide mako de no wayno en wadi munya ha hewi dum sabi non jande fini dawri e ndenon deftere ndi windi kanko cienno alasane sal goddum ko tawti hen ko mbiden ko woni tande o do parrainage mo ganda mom tama e tirade e sumguji local woni election ngaji adotobe guri e padi arde jande l'observateur ko wi jande guru futur media ari ko e jangde o do subaka hande be bi ko enseignement supérieur manam tande jangde tonande université di non o do sa hande be bi tan ko nadgol wala mbien ko bamtugol ngol ganda gol hande ina kay darni hakillaaji no hamirtani be kuliti wonde non ko ngakere ndiyam e der din don nokkuji kono kede ko ganda ko woni nandire kewde ganda de ciwa taw nandirede hakkunde mabbe kambe jangobe janginobe hani e lamu ngu kono dum ko non be limti hono tonto saint louis jurbel e tonto ciesa be non kalo sa hande kuliti wonde de ini kebi ngam uddida nyade go lewru septembre fandu darare kon tande tonto ziguinchor kanyimen kame odo sa hande ndirtini tigi hono gol don nargol nyade go lewru septembre dakar nono jandi wiri odo sa hande ma tigi sud ko ngudi e fannu goddum ko tawte hen koko burno ko tentude hanki jali deedi meden senegal be kuliti wonde de oro sa hande be garte ko colonel mohammedou sall woro nganda de ko duwani jobi de fitando bi yum debbo be kuliti wonde non be tumni hande o ko ngonka makko to bangi hono to bangi besngu makko kono kade be garti e parcours makko gile academique hani yetti e to bangi rapport makko manam jokkudiral makko tigi wala ngonka makko to bangi dewal allah woni dine l'islam woni ko jandi e fini hande e dawri e der odon gorko bitedo hono colonel mohammedou sall jaynde libération nden don jaynde artie makko kanko colonel mohammedou sall tay non ko ciuddo ko nguri fewde be ganda be ko gendarme be loskano be mo hanki o be kolti wonde non ko di ko nguri tigo hari o yibe non loskobe de ko pami miida tigi hono o timon idi jam bingelam dewel bitengel mansoura dum don non o wiri non haw haljiti on tum non o holiti wonde pamon di bodo jogi ko be kalfinado hono mission kesso manam ko minelado kesso ngam tigi da faabaade windere nde woni kaydi ko ngudi ganda di ko colonel mohammedou sall suuti hanki e yeso be ganda be koloskobe woni gendarme be goddum ko tawte hene ala unde do jandi witene liberation ene wayno di ko alhali losko yubintenongo e ko fate bangi e jeegu hono nationalité sénégalaise woni tan kayta di ganda di ina ngite kale saha en dokke be ganda ko sirinaabe kam e libanéji be kolti wonde non ko kono leedi meden sénégal wala mbien dadibbe ene wayno di nangi tigi wala mbien pibi tigi e bernde kambe ganda be ko tumaabe on don alhali ene mabbe hono am d'affaire goto maroc nabe bitedo hono fawad kuwei mo ganda de kanyum ne kadi jaggama e altine be noddo o mo ganda non ko mo tumda on alhali hono bitedo abdul ahad agne be kuliti wonde de wonon ko gollowo tonto ministère de la justice on saade o sa hande ko dogdo suwa taw yitede be kuliti wonde non be liggorno tigi ko e décret présidentiel ko radum ko non kala nationalité be jeyno dum ko million e ko prédje meden CFA e wiide jande libération pinde dawdo en de don odon alhali deyna enquête koloski enquête ari koko burno ko tengtude e dedo balde kala ko faté bangi wargoji hani e gonka galle di be kuliti wonde non ko do di fitna de ganda hande de limti ni kala en de leedi meden gal be koliti non ko yimbe haralleebe gaddi hen ko nguri ko wayne Ousmane Ndiaye ko liddo wonde de besngu leedi Senegal wonno ko besngu yaangu kono kadi muñowo jom berre jaaji kono nyalawma hande ko soyna ko ina yiya e der wargoji hani e gede bad non dum non fof de hande itti den don berde jaaji lomti don lem hono berde paddi dum je sabab non wiide makko hono dido fitinaaji di ngodi tan ko de puddima kon de ko bangi dole kadi dum non kam hande hegor anda hol dum jogori tolnaade dum non eden biya yo Allah faabo amin jaynde le soleil nden don jaynde ari ko e fannu goddo nde ari ko ko yuti ko e telefonaaji hani e tabletaaji ngandaaji hande sukabe ina buri wawde hutraade dum e kala saha jamma nyala mo subaka kikiide ina tan timi e ko ganda ko woni adi non telefonaaji be kolti wonde non dum non de ko kesum wonande be non sukabe kon tan de mo ganda ko karallo to bangi gede sukabe holiti wonde de ina wayno dum don ma dum jibinan sukabe cadele modi no feewi din ko ngudi jaaji ne tawe e hello jenay e nde jaani witende e lo soleil goddum ko tawte hen ko bismango wala mbien
to bisma ton de France tay non bismi ko medef kanko horeje Macky Sall de mo won ko da hande Emmanuel Macron no jandi windiri e hello les de do jandi witende le soleil jande start udata dama ko non tigi stade de kanyimi subaka hande o ari wi ko séisme sur la planète foot manam tan ko dillere leedi tigi yermi e do ha joni o de do windere football dum don non ko tagal de Messi habri dimudum tan ko imare tonto FC Barcelone ko na dum ko non be kuliti wonde oro sa handi yidde mako tan ko ummare tigi e on don club dum sabi non o yidi ko wadde résilier on don contrat manam tan usude e kadigal pamandiral bele mo wawa tigi ummare on don club goddum dum non be kuliti wonde kanko e Messi o wi wonde hono on don contrat gasigil nyande sapo lewru juin tayi ko maydo dondu kono kadi kambe FC Barcelone be kuliti wonde de contrat mako futi yari ko ha 33 lewru juin itara ginadi de 20 go woni faande ardi dum don non tagal ha joni kandon hala masala ha be kuliti wonde ko fitina lombi hakkune Lionel Messi be ganda be kanyum en goni ardi be on don kippu kono dum ko non ina tawe hen ko ngudi tafarel mo ganda kay ko menaro wonde hono gardien de but ko hono kippu mbo Brazil e Italy 1990 kango soti ko ngudi suwide mako de odo saha ko Alisson Becker woni meilleur gardien manam gardien burdo mantinade en der winderende Lionel Messi kanyum ne woni petro burdo mantinade woni joueur burdo mantinade en der jokli winderende kala e kubal en wona ay sata ko dum do wonno ko tongunden e kelle gadane o subaka non tigi Amadou Moussa haren do ummade ya bangal choftal balli ina wayno kam dilli seda sabo yete ko fay Messi hande so wi ne ummo Barça ha wonti contrat wo gasi gasata ko 2021 dum don fo hande ko ko hala ganduda yete surti kono kadi Amadou Moussa hol ko sabi o mo ganda woni Messi hande dari tan wi fala budde ma ummoy Barça c'est ça ko hunde jande famde ay sata mbande supporter uji di FC Barcelone ngi dum famde no feewi won bende joki winde ne den gandi yimbe ne badi attaché o manam ene kabbi ene jidi o do club mo ganda ko club espagnol dum don non ko hunde jande famde den gandi ko ene tolno hande duubi tati nay Lionel Messi kala ande saison o gasi ene heewi nanede e ko teeri mo roji manam e hoccobe kolce bamdi ene be wonde Lionel Messi holiti wonde ko jidi ummare FC Barcelone won hen ni ene mbadam accusé ene be wonde so ummi FC Barcelone ene wayno mbako mako e dole mako hay goto famta dum sabu ko club goto mo andi gelende wote zudi football ha do jon non hikka wala mbien ngullawol hunde ene wayno de bonde serie ene fewi sabu dum debi tenktude kanko hore mako ko kanko wodi on communiquer hesta yo yaltani e media di hadata ko mo ganda ko journaliste goto ne wiye Martinez mo ganda ko tonto hono FC Barcelone woni kanyum tigi sakti dum hono on don kabar hollidi wonde tagal de joddi dirigeant di kanko hankadi no bami pelital o ummade on don club mo ganda ko FC Barcelone heddi non ko mbele joueur yidi dum ummade club ina taga dum ummade dum don so tay ko to bangi histoire football en way wasi latade sabu so tay be jida o yaha en wayno be porte makko ko teddi woni ko preje jonde tay he club goto wawa jitti on engagement ha sene tawi ko Lionel Messi meden gandi kam vraiment gimu golmu FC Barcelone ko dum bras de fer modo manam ko juri jamdi wonata hakkune makko e be ganda be ko e ko manam ko ben goni hono dirigeant FC Barcelone godum dum ko wadde tarik sede e to bangi FC mo ganda ko Lionel Messi dan gandi ko jibinaado tonto wurani wiye Rosario Rosario non tawte ko der Argentine gardo e tonto FC Barcelone mi je pense ko wonno ko 2003 ma 2004 sahande o danyo blessure musdo e de o fetanogel ko cuklil tawi non wa adda pe o safra FC hono tonto Barcelone e on tuma non kanko o signini contrat a vie wiide wonde ko don jimi fetude ha kaddi ngurno wala mi acca football gilende non o moton dum don non ay satene wayno so tawi wiyama hande ko dum seyis manam ko dum dillere leedi to bangi football e den bay wiide eren bay gonindi hono te hono tengtinde on don kabaru non tigi e faade tan adandi bebe ganda kambe ngoni Paris Saint Germain abe mbiyeno kambe ne abe udditani modame te Paris Saint Germain kanyum ne o saha way ko no equipe mo ganda abe ndarani kambe ne burde dartinde equipe mabbe ala ko woni yidde mabbe sona yitu Ligue des Champions donc non en ji de Cristiano yidi ummade re hono Real Madrid kambe Paris be kalini hen kono kadi hande Paris nan dabba kanko Lionel Messi ko ngudo mo ganda ko Thomas Tuchel hanki en kaldu me jande di ko na dum ko kadi Manchester City ni yidi Inter ni yidi Milan sen yidi Manchester United ni yidi donc ala ganju nyalawma hando hono kanko Lionel Messi ko ne heddi ko montant mo FC Barcelone jogol fawde table wi ko dum jimmi dum cholumin de
nawon joram hono li hono o ganda ko leen misse e kay hettiyankobe yebi yankobe dum wonno ko min gaddano mo ne bangal gede rendo hande e bangal sport dandi ene woni ko ganda yete hewbe ene pada dum e der robindu jaydeli mumen ko do min kadata tan ha gongol so Allah jabi ko bani monde ba isa tan jayne wonno bannum gorko Amadou Moussane Ndey Fatou Massali hedeno ene bangal camera wo e tawtorede Amadou Touré.